Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi en ko bayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi kadi huccite moɗon oɗo subaka altine hande caggal nde min jooɗi balɗe ɗiɗi min kuccodirani moon wadde yewede tan min dañno e weltare huccide moɗon kadi oɗo subaka goto fof salminama inde kono kadi on manama e jettoɗe aɗum noon serenɓe min jejjitaka hay lawol gotol goto fof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw bañumon debbo Aissata Ndiaye nde wonde baɗum gorko Amadou Moussane bisimilla ma salmitama no feewi haɗam wiide mba ɗum noon aɗa andi caggal calminali ko bismali caggal bismago ko mba ɗum noon mi wima mba mi salmitimama no hannirta ni a yewnnoma kadi ɗeɗo balɗe ɗiɗi kadi en jewni yeeɓiyankoɓe meɗen ɗoɓe goni ɗeɓe goniri kala en calminiɓe e mbadi kuftidinde yettude Allah no feewi hokkuɗo en kadi walla mbiyen dokkuɗo en tigui tawtorede oɗo altine hande Aissata noon tigui Amadou hande ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayandeji leydi Sénégal ne wayno ko duttugol teddungal Ousmane Tanor Dieng mo ganduɗa yaltina aduna tigui dumna jewtude ɗo ɗi ɗum ɗon noon ko hanki tigui république o walla mbiyen guende ndi foof ne wayno renduno gam tuddemo teddungal kanko gonnoɗo ɗo kolaɗo kuuɓal landa socialiste noon tigui Amadou wadde en batta sona udditirde Le Soleil tigui jayde guendire nde ene wayno wi ko parti socialiste kay ine siftoro mo ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng ɗum ɗon noon ko duttugol teddungal tingol ganduɗa ngol ene ɓuuri mantinade tawi noon ko dendagal guendi Sénégal kala renti saabi noon Hamadou leydi ndi Macky Sall holliti wonde suuti en konngudi so wiide wonde Ousmane Tanor Dieng accini en ɗo tigui hono windande gurdam kono ɗum ko Aminata Mbengue Ndiaye kañumne kadi addi hen konngudi muɗum so wiide wonde o accidi ɗo henne tigui hono almuɓe walla mbiyen élevé ɓe tigui ko janggi e nder guendi Sénégal Idriss Seck kañumne kadi arti hen so wiide wonde ne wayno Ousmane Tanor Dieng ko tigui mbiyen hono sewde ƴogirde to banggue gurdam innama ade jeyde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ne wayno koye on ɗon fannu heddi kono tan nde suuɓi haalde ko jirtodiral woni retrouvaille hakkude ɓe ganduɗa ɓe kay ko jeeyaɓe e lande socialiste kono ne kadi jayde wi ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno ƴami omo ganduɗa ko Idrissa Seck ɗum ɗon noon o suuti en konngudi tan ko ndi ganduɗa ɗi no jiiruɗon ni tigui ko juuɗe lommodirɗe ko noonne kadi e Mosali Diadji wonande kanko mawɗo leydi ndi Macky Sall e Idrissa Seck jayde las quotidien koye on ɗon fannu heddi ndewi tan ko ha joni hommage woni duttugol teddungal omo ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng mawɗo leydi ndi ina wayno ɗosi yitere omo ganduɗa ko Idrissa Seck ko foto noon woto wonande kay tawetede e jayde quotidien le quotidien ko gon foto tigui tawete e las quotidien kono ɗum ko jayde addi konngudi goɗɗi ɗe ganduɗa ɗi suuɓi wiide ko Barthélémy Dias ne wayno tatima tigui tatande hulɓinide so wiide wonde Guy Marius Sagna sa yi ine heddi tigui e dumbirde ha oɗo saaha ko wondemo catholique wona lawol jayde enquête rewi hen walla jen jayde losko tigui nde loski e oɗo subaka hande ko hitande nde mawɗo leydi ndi watti walla mbiyen waɗi tigui e gardigo leydi ndi to banggue hono manda makko ɗimo woni Macky 2 jayde wi noon ne wayno ko ɓeetogo ganduɗa ngo kay ina ɗeeɓi ha joni mbiyen e wonno wayi no jayde wiri ɗum ɗon noon nde arti tigui eko yewti ko e mode fast track on ɗon jayde noon ene yañi hen tigui e nder konngudi muɗum so wiide wonde e oɗo manda ɗimo mawɗo leydi ndi ene wayno tan nde arti tigui koye puɗɗogol muɗum ha tengti e guittugol omo ganduɗa ko hoorejo jagorde ko noonne kadi e hadde ko fate banggue walla mbiyen ustude kono dépense e nder banggue gollorɗe laamu ngu hani e ɓuuɗe ko fate banggue golle leydi jayde ni sifo ko ngoni muɗum jaajƴi ne tawe e hello 4 e 5 e jayde witende enquête l'observateur jayde groupe Futur Média ina wayno arti ko e rafi biyeteɗo coronavirus mo ganduɗa oɗo saaha kay laayi ha yettima toon to dowla Italie saabi noon jayde wi ko tolni e 23 ujunere ɓiɗɗo Sénégal najo oɗo saaha nana joña woni mbaɗama mise en quarantaine no jayde wiri ɗum ɗon noon holitama kay wonde oɗo saaha ha joni ko jiiɓor mawɗo teska toon saabi noon ha oɗo saaha mo kalten ñalawma hande o ne wayno Dakar ma jooɗo ko fate banggue hono batu ko wiyete ko hono réunion to banggue crise woni tan ƴewde holɗeɗo caɗele no jogori tigui ha joni jagguirede walla mbiyen no jogori tigui wadde feere ha doole ɗum ɗon noon ene tawe hen e hello 5 e jayde groupe Futur Média nde kono ɗum ko ine tawe hen kadi omo ganduɗa ko Kémi Séba caggal nde o fawi koyngal makko toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Diassa woni AIBD ɗum ko hanki jamma tigui wonno ene wayno police denowo keeri leydi Sénégal ne wayno yiɗino tigui nawtudemo kono tan kanko on ɗon panafricaniste o wi tan ko loppet ha joni noon o yahani kono kam hay goto anda to heedi e oɗo saaha
jayde libération nden ɗon jayde ene wayno arti koye alhaali Petro-Tim woni tan ko fate banggue alhaali woni oɗo société mo ganduɗa ko Petro-Tim tigui wiyete saabi noon jayde wi ko mawɗo ñaawe bo uddi tigui walla mbiyen gayni ko fate banggue golle muɗum e ko yitti e losko ngu umminno e hitande mayde o saaha noon no jayde wiri ene wayno tan foof nana tigui e yesso mo ganduɗa o ko damal parquet walla mbiyen procureur de la république. Vox Populi nden ɗon jayde ene wayno arti ko e tana walla mbiyen tigui ko hunde hawnide tigui waɗi ɗo e an ɗo tan mbiyen parka an woni tan ɗo kullon ladde kon nehete ɗo tigui e an marisa saabi noon no jayde wiri ko won gorko goto tigui mo mbarodi ngati ɗum ɗon noon ko caggal tigui yinnodemo hollude kawisaji ɓe ganduɗa ɓe ko arnoɓe tigui yillade toon ina daara kon ɗon kullon saabi noon hawo joli e on ɗon guiri ɗo waɗani hay seeɗa ndin ɗon mbarodi o wi ɗum junggo ko ɗon tigui mbarodi ndi ngappi jungo makko ɗum ɗon Aissata Ndiaye ko on tan mbiyen on ɗon gorko o dogi wadde mbiyen ha joni ko jiiɓor mawɗo kono tan on ɗon gorko no jayde wiiri inde makko andaka taw jayde stade quotidien ene wayno arti koye ha joni e guiri ɗiɗi tawi ko guiri ɗiɗi certuɗi ɗum ɗon noon ko hakkude Barcelone e Real Madrid ɗum ɗon noon jayde wi tan ko saaha Barça kay na tigui yiiti lawol muɗum kono tan Real kañumne kadi so renaki nana junnito ɗum ɗon noon jayde sifi tan ko match mantiniɗo mbo FC Barcelone waɗi hiccanki ɗum ɗon noon ha saabi ndewi tan ko Barça oɗo saaha kay hoolima ko adi kene nangodira e Naples Real Madrid noon oɗo saaha ene woni e sikki sakka ko adi ki ene huccodira e Manchester City Messi noon kanko Lionel Messi oɗo saaha no wiiri jayde omo heddora tan hono 17 but gam tan ene wayno heɓtade ko yewti ko e record woni Pelé woni roi Pelé noɓe noddirtamo Setien ko kam tigui woni keblino kipu Barça o yiwide makko noon omo arta holko jeeyi sababu Lionel Messi kañum tigui woni joueur ɓurɗo mantinade e nder windere nde Zinedine Zidane ene jayde wiiri ene nana tan hucciti résultat ji muɗum ɗiɗi ɗi ganduɗa ɗi kay gona tigui mantiniɗi kono ɗum ko Aissata artude e andinde yimɓeɓe en nani rectification mabɓe ñande aljuma woni en mbino tigui hono Barcelone nangodirta ko e City kono hawri noon deke ko Naples wonno ko jumre wonno wadde eɗen gandi machallah koɓe yewoɓe football koɓe yewoɓe kadi aussi roɓine jandeji no hannirta ni non tigui Amadou hade en uddude oɗo kam beddo junggo yiɗi ko fondude gorago makko e gorago mbarodi tagri walla hol aɗa sosoɓe aɗa andi sûrement onon ko coso jaaja camaranaji walla demonaji aɗa andi eɓe jiiɗi hollude gurtudale dow yimɓeɓe aɗa andi visiteur uji gaari enen cati donc yidde wiide bon min mbiɗa andi mbarodi mbiɗa suusi mbarodi ko ɗo liggotomi saabi haw diwi gris protection mo ganduɗa o nana lombi hakkude yimɓeɓe e ndin ɗon mbarodi kono noon wattata mi ɗaminaki noon tigui Amadou ko banggal gongal uddi tan woni banggal tan fait divers meɗen hande noon fait divers Amadou koko ganduɗa koko hawni waɗi toon to diwan mo ganduɗa kañum woni barkeji ɗum noon e hakkude tan walla mbiyen tali mo ganduɗa ne fayi hakkude Linguére Matam ɗum noon mataw e rond point barkeji o ko wayni kewi toon noon e koko ganduɗa ni hawni oɗo gorkajo dañɗo tan aduɓi capannayi e jeeɗiɗi ko on auto féri ama wonno e moto Amadou noon nde auto o weddimo nde mataw tan ko timme métre aji 10 ko to no yani ko ɓuuri hen musde noon woni baɗɗo ɗeɗo oɗo bone walla oɗo probléme ko dogɗo manam périɗomo o yitaka ha joni ɗum noon ɗeɗo gueɗe Amadou ko ina heewi ko watta surtout ko ganduɗa hedde 5 heures kewi kono kadi omo ganduɗa kanko waɗi bone o aɗa andi sa yi wiyama koye sens goto won goppuɗo lawol muɗum tawoy keddiɗo e lawol no wiyatno kadi Aissata Ndiaye mbiɗa mejjiri inde ma nde Aissata ko hunde ganduɗa nde jimɗen hen nde enen koye meɗen en kuuli kono ko yidde wiide ko lawol ngol ganduɗa ngol hande ina teska e muɗum accident ji ɗeɓɗi wadini hen kadi eɗen gandi mboɗo jogui habitude wiide hay sen tawi wona e oɗo plateau wonde yaware nde woni hakkude joom moto dognowo moto o e omo ganduɗa ko dognowo auto o kala e saaha eɓe ɗeɓa ambodirde e lawol ngol ɗon ngol ganduɗa ko kamɓe ndendigol te ɗum ɗon wona lawol kono ko ɓuuri hen ko hamnade e oɗo accident Aissata ko ferade oɗo gorko mo ganduɗa no ferrimo ni ha o filta kadi
jomum doga acca ɗum ɗon te pourtant so tawi o wawino yawino faabade ɗum omo jogui auto makko o wawno ɗum jolnude e auto makko o nawa ɗum ɗon e 30 km hakkude ɗo fera ɗo e ɗon ɗo Linguére ko 30 km ene gasa so yettinoma hôpital wooda no wayi kono noon dogde acca ɗon on ɗon fito ha seera e fittandu ko goɗɗo waɗata alerte ɓe ganduɗa ɓe ko service de sécurité wona hunde yonde wona hunde moƴƴere mbiɗa wawi wiide on ɗon chauffeur omo jogui ɓerde yorde no fewi vraiment e innama aade no wawi wano waade foof c'est vrai frade neɗɗo wona goto foof ferto neɗɗo jogo mana wonda e hakkille kono neɗɗo so tawi a yeehi ha ferima ɗum normalement poɗɗa ko artirde hakkille ma an chauffeur o ƴeewa yettademo pour faabademo woni faabademo nde ko ƴewde holto gañi ƴewde holno waɗirde ɗum évacué manam woni nawdemo toon to hôpital o ko ɗum ɗon fonno wonde Aissata Ndiaye noon tigui Amadou kono aɗa andi ne jeeya ko ganduɗa ne wawi addude caɗele baade ni Amadou dogde jamma e vitesse mo ganduɗa ko vitesse mo waɗaka recommandé ɗum ko goho Amadou ɗiɗo ɓo woni jogoɗa lumiére mo ganduɗa wirtaki 1 mètre saɗa yiya obstacle tawata ko ari ha yettima e dow ma ɗum ɗon foof koko ganduɗa ene wawi addude caɗele baaɗe ni ene foti kadi Amadou woppitede hakkille no fewi saabu warde banni adama jaaha liloyoɗa galle ma ɗanoɗa mi anda somo wawi ɗanoɗade e ko ganduɗa ko kañum addi ɗeɗo caɗele ha oɗo wasi fittandu muɗum tawata ko ne joguino debbo ene jogui sukaɓe ene jogui famille kaɗa ɗum famille muɗum jaaha keɓoya galle ma joɗɗa e hakkille ma deƴƴo hulde lawol mataw Amadou jarani ko way noon jarani Aissata jarani woni ko mbiɗen ko tan nde tawno innama ade ene yurmini ko noon mbawɗen wiide ene yurmini saabu oɗo surtout accident o to waɗi ɗo heure mo waɗi o e saaha mo waɗi o kadi e contexte mo waɗi ɗo eɗen gandi lawol Linguére Matam hande o no mbinomi ni ko lawol ngol ganduɗa ngol fewnama c'est vrai ene rewe kono noon won caɗele mawɗe gonɗe hen ɗum tagui ko dogoɓe henɓe ko kañumen poti rentade woni noon on dognowo moto e on dognowo auto moni mabɓe kala ene foti rentade ha hon ɗeɗo caɗele mbasa heɓade woto neɗɗo teftonan lawol ngol ne ɗaati angol juuti angol weeli dogde ina waɗa hen ko weela ko ɗum ɗo reftata hen te ɗum ɗo hande ko lorde jomum ko mbiɗa ko saabu hande sa daari gorko mo duuɓi 49 wonko fawi muɗum goho ɓesgu ɗiɗi hono joom suudu muɗum walla rewɓe muɗum walla ni kadi famille goɗɗo ɗen gandi no gonirɗen foof hande nana yowitno e balaɓe on hande o natti yiyede donc caɗele ne wayno no kewi donc noon innama ade o foti d' abord ko miijade miicido beete ene wawa wadde walla wooda ko waɗani Aissata Ndiaye noon tigui Amadou ɗo roɓɓindu jandeli meɗen haɗata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV weltare tan min dañe moɗon min jii commentaire uji moɗon min jii kadi ɗum ko ganduɗa kañum woni no jeeɓirton émission oɗo mo ganduɗa kañum woni roɓɓindu jandeli moɗon dañta subaka foof kono noon jokke golle commentaire uji jokke golle kadi e wadde aimé oɗo émission kono hoto jejjite woppude publicité ji ine ɓenna saabu ɗum ine addana en balital ɗum noon woni ko ɓe gattano Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banggal caméra o e tawtorede ɓiɗɗo pullo ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi